Christine Dillon, le décryptage. Hare ko non woniri sey ndari taway hare fonike mangue e ko yaadi e dum e dimmobe mabbe son tini Suzanne Yakuba hare ko on procès don woni ko fuddama hande e der ko fuddi ko hande fude ngandi hono fonike mangue yarno kaso wonno be nangirano e aduna lan fu wuduno ko inni dun do wona lawol wona non haniri wona yi ko sabu jalo gondo ko indabe jodo e tabal be yewta be famudira ko der dun den non tobbe do yaltina hare Yakuba ko honno famirda dun do alhamdulillah rabbil alamin hare inne ko moddi parce que ngandi ko dun wolten nangugol goddo no nangiri wo accan ko kaso wona wano lebbi geluma hitande hara nyawaka de ngandi dum do nako moji tawi non be ni ngande wo o procès be do fudike en alhamdulillah rabbil alamin jun dem fala andugo be do ko nangida no kon est-ce que ko gonga be tonya ka be tonya ka parce que sa ndari no be nangida no be akitira no sariya wo lafi fusemu parce que no be nangida no moja no be akitira no moja kono yani ko akitugol be fi buttu e wodu ko leedi imam be woli be lambe chrétien fop woli beni be accutube do inu den si tawi ko dum do watta buttu wona ko leedi e ina alhamdulillah rabbil alamin kono si tawi dem fala leedi yo yaru yeso dandi leedi yarandi wo yeso ko dum inete ngande sandari wona europe ma amerique ben do no buri en kondu parce ben do ngay wonda lando ma wonda honun tigide sariya on no hore fop konenen do sariya on kon do woni en timminta moja wa sandari no be nangira nono convocation adaka fushwa adaka sandari do be accitirano fushwa adaka et donc dun non fu nako moddi ara ko neten yo be wadu nyaawore den ande ngande ci tawi be tonya mabbe tonyaka parce que yo kambe ko sariya to wata en wolan gol dun do wana non ngaw be ko woni kon e ngande ko be dido woni do donc ngandi haari procès ngande ko fibe tat ko funike menge Ibrahima Diallo e Sekou Yaya badi on don wala alado donc den don alado min nane ngadi landarde do seda mi sikki tum fen do ko Ibrahima Diallo ni ko wulde parce que nane landarde seda donc mo sifade don ngadi pigi fejjude donc gade en daray no yarta no yeso andu yen si tawi be do kuni be tonya no madma be tonya ka wana non ko non inirda Yakuba tonya ma tonya ka no, den ko enen ko turi den Allah ya Allah ko dun do turiro den parce que en fait ko be nanga dun do en wala ko be nangulo be no ko be nanga no tu yontere mu ma jonte didi be nyaabi be nyaabi no sikki tu hare no yotata no ko no famu da der dun do no woniri Mohamed Ba hare en fuddo to weltorade avocat e mabbe men parce que ko be woni jodaaki daraaki fiyo be noddite depuis dun do wadi be nangama be sokama libbi geeta ti ha jena e fayda wirenno be yalti be wi kambe kay tanke be nyaawa ka berne mabbe ne buttata ko be be holla aduna lawn fu ko hondum be bonni ko hondum ko be foppi ya haray den welti joni ba tum fuddi ke den tan eni tu fegeno be falirano e no haniri no parce que ko no haniri no ko non do aden dari de ko dun don joni waweten innude Mohamed Ba are ko non wana ahubi no be sifurini mi anda so tawi haray me jatti non est ce que jatte wawata wolde pulargal e soson don kadi o wawata men wona woniri wo wano Yakuba e Suzanne hollirini haray e tigi tigi yon e wol pumpitike wonde ma nyaworne anni normalement ko ka tribunal de première instance diksin hanno wadde kono be natiri ka cour d'appel ka be procès 28 septembre ne wadde don awa Sekou Diatta o windani o andine wonde ma haray ko o wiyete do kanyun kadi e susu kanyun kadi nyaway do wiyete do cabinet ketan ko woni kanyun kadi ko ardi nyaworde de awa der do wala o Yakuba hollirini Sekou Yaya ko goto won tawaka e mabbe ko woni billo ba adios adias billo on don tawaka andi na wunde woter nebe tonira Ibrahima Diallo fonike menge Sekou Yaya be wiyama woko incitation à la haine incendie volontaire donc ko dum o woni kanyun kadi ko be tonira wo be sunni hibe bonni be fala kanyun kadi yo addugol wongol sombo sombo ha saka be fo yalta yalta kalawi ko dum woni ko be tonira kono no wona woni wana Suzanne holli no Yakuba harayde weltodno ko dum do woni leydi sariya goddo so tonira ma goddum kono kon dum mari ko mi yota Mohamed Ba joni kon dum woni sombo nangugol be lebbi geedi marabe ko dum be hanno wadde goddo nangama sariya no wi ko balde jelu goddo hana jotnede garde a vue si on abbe kasud sariya o nyaabe kono joni be yetti be do mimmi do wiya wide haray ko fi tunno wonire nyaawornde wadama kono tigitikon sandari haysi be condamné be do no wona woniri wo
be hana ka wadde do buri lebbi sappo horma be dun lebbi wadi lebbi geedi di ha fayda lebbi jeena ka kaso donc dun do ko hunde moddere kono hare suudu sariyam non do haani dartude fiya kuuji din kan kasi goddo nangam be teddina sariyam hara nanan gol goddo tun joma be ngure jettaamo maraamo falaamo kaso o nyaawi taake o akkita o akkita taake hare dun do modja hare ko hunde moddere avocat be maître be yawi ni mo tangini kliambe makko ben accitete hande hara non ka den tori suudu sale be gerbe wada dum don fo hande hara na dirti go yeso wi'a hande kono no wona woni bay ko na marabe ko kasuru be woni hara dum non ko hunde moddere Mohamed Ba e jondi hara ko non inirden ko hara ko marabe e ko kasuru be woni ko na e kasobe mara kono dum don fo no wa wonde kadi parce que assurance fous ala en ngol hande kadi be wata ya hande be tabe kadi ko kaso wa wonde do jimbe wada do jugement hande loi go yalta en non non be hana wonde hande kadi kasuru ko mabbe artide ko kaso parce que wona yaw bayni do nanen ko be accitirno be ko fiyo buttu wadu da wonde mati do hari accitino be ben no falno accitude kono en dari en tawi ko ma joni be accite fino buttira do joni sen ditti kan nyaworne ni e famu an ko no be wadande nyaworne be wadande nyaworne ko bay fi be accitibe e hore ko tata be falno ko be accitude joni be ende joni yo be nyaawe joni o nyaaw goddo kadi wattango hile mo wodja non wona seeda parce que laya nyaawtun yetta charge a goddo piji be anduda yi ay sa woli yeso jamaa jamaa o yettata dum non be nangata dum non be wolota ko dum non hare ko watta ngila kadi dum non parce que dum non kan waawi wonde source ko tawta are piji go kadi immoto e dere mum yo be dar be tara bedo enen hari en alato gonga be nganda luwa kono wo ber ko yide ko goddo so naati e der sal himo wadde conference makko libre mi misika on don hana arede yettire dasire wasta hare hare ko mummunte hare tigi tigi gon addangol on tigi convocation ene ko non famu joni yow jango presento don ma on stoppe conference mon aron presento don dun don kadi ko lawol don anduden gon don no hani so be halbe presento yi be nanga o de ko inabe yeddi lawu ko o wadi be nanga ko be do en yi foppe hino suka be galla wadi hande telephone jidi no he internet no wodi kala ko wadda do gonga be aso goddo no mayi de so goddo no mayi de ko ya hare fendo ay sada jodi wona ko dai de ko aso do ko dere momen ba jotta ko banya ma goddo hare mo umpi ko do ko dere toilette ma go hare ko ne toilette ma ida lota de wota wota hundo ala wota wota siku do hare goddo rentama pellet do e ko dun Ibrahima Diallo wowli bayo noddama ka baru tonne ko dun o sifi ke do ko honno o nangira o wi ne nyande o wi hare ha hande ner gurna makko e museni do hebini o hebali dum kangurna makko nyaano be nangiri non wo yennugol be wola halaji mettudi halaji wo tedda paden daro bantobe dumannobe dum don harayno hersini e yingo mbodo do baygo go wada makka ka wansangara me ka Facebook adna on voyi dum Mohamed Ba himbe men nodirano nokkel wiya e jaka dum no wodi ka wada lagine awa mawbe men dartino wadi gere fi kanyu kanno o demokrasi nyibira do wodana neddo wo goddo no sifori yo darto kanyu kade o bonna dum non haray miden to yandi suudu sariya non be accube tatchap ayini ni ko hanki ko dum wonde wolde hande hanu be nyaawde ben ben don si awri naati e jogagol pore wol balewoy gollitira orange money Mohamed Ba hara konto suuti de hara confiance ala dikki ala jonno ko hunde famde yahuba wana sandari wana sekuya ya hande sekuya kanko alaga den andi ko nyandogol o yawno bebe woli do innugol kambe be accitama misiki tun joni sekuya no marno droit haylogol naam me en yido o ya honno de Ibrahima Diallo na har mo fallo voyage me ndas ko wosu ko ko nyame Niger ko conference o fallo na forum forum o fallo yawde de empêchement mo yawde naam naam est ce que non e famu men ko buttingol be fala ka ko parce que suka da citibe be inni be joni chaque be joni be date mo be arta be present en der on date so da mar préoccupation pidi de doada wadi ka haray loi ko inni be men acciti on ko yaltata ko leedi Mohamed Ba accu ak yare na ta igol mahala don si tawi ko be accitira ko sous contrôle judiciaire ha na yaltugo si tawi hara ko dum don be ya accitira ko be wara goddo ya na wonki be itti ko loi on haawu be na ko be war parce que do be nangira lo wala wona wona parce que goddo be wari kono be awno be nangiri be ka jonno ko dusu zano ninde do stade hare ko wana non are don be ha na yawde tanke o procès wadali be labbina donc kono yagu
non ko min gare ko dun tigi mi wonno yewtude fi mo de ngandi dun ko wadano e waybe nanji mo de ngandi porte-parole gouvernement ko harno conseil des ministres après contrandion de ande wol o niveau na liberté totale ben don jonnano ko ni funi ke menje woni honorable c'est ko yaya habe fala opposade ben yabbe yalta ko kaso voilà o stay ko non be yaltata ko ne kaso wona liberté totale donc tawi kada woni yara ko liberté wono provisoire mar ko conditionnel de ngandi dun don kada yaltugol beni be autorisama donc comme une tatunga peut-être be famu dirano woni are peut-être avocat be yen voilà etant famu dirano fi libération be de famu dirano gasa woni modi yara ko avocat jon tigir inna mono no woni ridi awata yaltugol fe ma kan ko tigir so famu no voilà o jabat o mi tan wa wonde kala re o fami are ko memmingo dun ara ko memmingo dun don kay ko wonde ngin wala momba ko di wonde ngin nude kala nangado yo nyawe henya tinna mo kose kati dun do parce que stay da nyawa no do joni hare no da mana ko ngama mara gonga hare no nyaw ta ko stay go do nangama wadi lebbi fo angal tetti wa sariya wo be nyang wona do dudi tawa ko be prison ko be watta ko kaso ko be watta ko si be akiti dande proche on lanni hare no hare la ni no andi da wa be no ma nangol be na ma on lebbi jenay si juge jugement on a donc mimi condamné au do 6 mois ouais ko dum woni haray donc kada jona nga wadi ko ko jona da ko wadugo ko kasu jona ko wadda do ko buri ko wadda do normalement kambe ko nube hani wadde normalement do dommage man de dommage man noto de dommage man de dommage no be mbodi mon da pri parce que andi fendo pidji bui noto wobbe noto be fa la postil gol fi golleji ala international wobbe noto be fa la yangol ko kadi manin tuni fa la yangol nyawnda go ko do tawa ko si tawi non dum don fo be haduma yaltu gol ko leedi ma kaydi ma no tuni fi dum don fo haray no satti andi haray ko satti wala ko yiduda ko lekki dum fo mo nangama yo nyaawe parce que tigi tigi o sayi asodo yi damol ma damol fi laye haray sa addi ida andi sa yiti julugol ko hirsugo ko dum adorta a wawata yettude damongol marangol gana yi marangol do hafa jango ina fa eti jango da falanga haray bonni yi galawol galawol dina so yetta jallo be gota o so yetta jallo be rewini to bimbi denyande bena bingo la wata wulitade ma yi ayni bimbi ne ahirse tawa sadaka o feddi ara tigi ne nafa ala ara tigi tigi so goddo nangama ene ko tori den lawo so sanyangu ara tigi tigi yo so be nangi goddo yo be nyaawu mo nyaawu ba parce que et puis kadi nyaawu gol kadi goddo wona ya nyaawir goddo parce que hande yo wona metalan na mi nyaawu parce que suzan wela tala ma mi nyaawu parce que awbe odo mi hidamo yiye mi defamo kala kom degimo mi jetta mi wada pentamo mi wada mo peinture kala mo fala wadde ono tumba woni nono wono anyida goddo wono anyida goddo kono sariya on ko indi kon timmin accu wada dum pellet momed ba ko mark no gasa ko beeta don andi be do foni ke may no gasa baybe mari sabuji winda wolan e wowli fi mud no gasa ko fi dum addi yo dum yaabirni kono mi giti fewdo do bayde heda ka maison centrale do yimbe ngelo payku mi do manditi balde no feggi do payku wadi dubi sappo e didi fi himo mo tufi goddo labi pay ku ngorejo makko dubi sappo didi Mohamed Ba be ndaro tawi kaydi makko ni mutino be anda tribunal de l'enfance on be geri dum do UNICEF finance do projet be ye kakaso ton be yi pay ku kunna o nawnino dubi sappo e dubi sappo e didi pay ku kun min ko min couvre non procès do dubi sappo didi bay mo wari goddo himo nanga o nyaawaka o marama kat kaydi makko majjino o yeggitama ton ko Allah e on projet addi mo UNICEF kipi vi modum ha pay konku yalti kakaso be wi odo bay kaydi makko ni c'est classé sans suite yimbe ngelo Mohamed Ba ka meden kona kri ka maison centre ha no kelbo no nanga so ka fi wobbe ben fi no wujji telephone mare dubi sappo dubi sappo joy dum no wadde kamen do anno be joro anno wulbi anno non no fo problème konto woni ya wulbi mo Mohamed Ba avocat ben si be yetti kambe kani mbuddi wadi yeso ah awayi en fait ça non, on data na dum non ma wolande min be ko yidu be mbudi ko avocat ko on se data ko ni fa wolande ça addi e problème avocat be gono ton honnêtement do be ndi be jokka kaydiji maade ha be anda dum do gasi fi so be wada mbuddi yeso kambe ko mbuddi be jatta likina yeso dum be andi e donc go min so avocat ben woni kambe be ala occupade e client jo kambe prison on don
hunde be ben ko laami be sunu sali e surprise parce que kambe be ale contrôle chaque jour hibe andi ko beru jalo honi ko kaso be andi hombe nauni be andi ko hombe hana dan e nyawdede be andi ko hombe hana accitene joni ansa woni e der kaso yahuba woni enna 2 ans paikou ayal avocat makon ayal goto o darde ba makon normalement ko on doit imare e disposition ni modi eta parce que eta on do ko kaso non mari on droit eta on yettu avocat jonna ben no kalbe immo fitun to kaso wonu kaso werdirde c'est à dire werirde ko hare so gari hare no waywa sa eggi hare sa deménage ma lenda sa jombama parce que debbo so jombama o yeyi hande kadi ko abadan na baadi hare akiti ma ko ne jodi kaso mo woto waywa non kaso mo yo wonu hare tikiti ko wari ko yimbe wo nyande ko nyande parce que c'est d'ari en tawe tal la sal konté do bene ko me wonno bumboli do anene no bandiji di anduda yahuba di men anduno ko quartier ko bandiji mo kumbaluji nangetedi sokoye yahuba ko ben yaltata jemma wadugol operation jemma e yalta wadugol operation yiabe net weta bimbi kada yiatabe tabe nati ko der kaso men ngaldi dum après anana information ji ni mi yi nyande go bandiri di ko quartier amen no bumboli bene weldi moja nam way o feel ti la wo indi la wo heka andi ni ko burani la ko won gol ko kaso burani la ko no wodi do e di fi on ni no petit afa mali ni no gram mi fa mali on ni ah petit trafic ah, ko fa eta ko yo gondorogu yas jaka ko wadi bandiji buyno ton même les pancare filo di hiltoro pelletu no anda ton duma pinka wonde o trafic dudume mabbe wona ka kaso ton on ngano kado abbo tuma me ba taymo ka kaso ton ko kanko jonnata ala bandi be abbe wad operation be arabe jonnama ko makko ko dimbandir kan kadi absar lat wonno fi makko ka maison central ay teni militaire be watto to no jemmaaji be yalta sa yisi ka ko militaire be fa nonude image militaire parce que sa be borda sikke ko sori be e inna mabbe arna ka may tu grawngo kan to kunno ko der sac o sac duma sac de voyage parce que tellement que mo fandi ko der sac de voyage be tamama e der carton on ba soka carton be soka carton be adama ko magasin ma ko du wari marbe magasin be watene ila de sac ko so isa ko ndu ko goddo ari hal fingolo sac ma carton ine o place alaga wo ko carton no be jo ida ko der magasin won tigi be na gra hal fini ma do habi minani mi arane o ina awa so na di carton fop na ti be soki magasin 5 ka carton o yalta o yalta ko yatta ko wo be ara bonna ba fere me ya Allahu akbar no wul bini ha andi prison yette sobe ngala no be wawira hare joni e dartike do to ne tobere do hare den jonutude hajja saram ba to gongongo o fikina ko inete kon kumpite den e kany kadi hare do ngandi hare partenaire me membe be fikine e annonce ji mabbe ni e hilto to kaddo joni jittindir go tobere di mer den enen e ministre on e ministre taram nam e yewten fi e ko fi feewndi kon e bangue politique den e dialogue on e der ndi leedi men assalamu alaykum